KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV bisimilla mon e roɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañte kala saaha huccidde e mon noon kadi min dañino weltare oɗo subaka alarba hande kiɗon yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama inde ko noon manama e jettode seren ɓe min jettaka e lawol gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna foof mborosa holluden caggal jaam duumo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ene jeeya ko ɓuuri tengtude e jayndel din e anda dialogue national noddade to bangal politique nder leydi meɗen ko hande tigui foti fuɗɗade ɗum noon won jabɓe won saliɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe joni mon gandu ko holɓen non tigi hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe gudditiren jayde gentirel soleil onen jii darde gardiɗo leydi ndi kanko président Macky Sall noddi ko dialogue national oɗon dialogue noon won notiɓe mo hen jayde soleil noon wi oɗon dialogue ma addu jaam kono ma addu yewtere jitodiral ɗum tigui woni yiyande jayde gendirel soleil caggal ɗum garene jayde sud quotidien ari oɗo subaka wi tan ko épreuve mawɗo pour président Macky Sall gam tan oɗo dialogue mo ganduɗa ko hande fuɗɗete capantate goo e lewru mai hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati ɓe mbi noon oɗon dialogue kay koko ganduɗa yete stabilité woni deedere leydi ndi ene jeeya hen kono tahawu Sénégal ɓe mbi holli caggal yeewi askan wi saabu kamɓe ɓe jeehi notoyade oɗon dialogue mbaɗno Khalifa Sall ne kañumne notoyima e dialogue oɗon mo ganduɗa gardiɗo leydi noddi ɗum caggal ɗum garene jayde le témoin oɗo subaka kañum wi tan ko gardiɗo leydi ndi président Macky Sall noon noddi dialogue toon to palais de la République kono noon F24 kamɓe aɓene Parcelles Assainies saabu ɓe mbi ko toon ɓe dentata ɓe jewtida e koyemoɓe kono ɓe notoyta ko gardiɗo leydi ndi e ko noddi ko ɓe mbi yete kay ɗum woni konngudi ɗi ganduɗa ɓe gaddi ɗum kamɓe ɓe ganda goni wonɓe F24 garen ha joni jayde laas oɗo subaka alarba ari tan wi tan ko défi walla tan ko ganda ine fada won hen e oɗon dialogue on ji oɗo baɗono Karim Wade ne forti juuɗe mum ne ñaago baɗono Khalifa Sall kamɓe ne ɗeɗo noon noɓe portiri juuɗe mabɓe eɓe ñaago ni goto fo yo andu ko tan yiyande mabɓe hen woni yete yoɓe jeeyay élection ji woni yoɓe mbaɗe gracier ko way noon saabu noon ene wawi wiyede PDS ko ɗum saabi ene yahane notoyo kono kanko kadi Khalifa Sall ɗum saabi mo yaade notoyade toon to ganda woni to dialogue mo gardiɗo leydi ndi noddi o garen ha joni ɓe mbiyete jayde l'observateur noon e oɗo subaka jayde Futurs Médias ari tan ko wiide oɗo saaha kay ko kulhuli tigui wonda e nder leydi ndi saabu yete galleji kewɗi duppama e nder leydi ndi ɓe mbi yete oɗo saaha noon kamɓe ɓeɗon duppoɓe lawol nane caggal mabɓe ena yiiloɓe ɓe mbiyete galle Barthélémy Diaz koko tan mema kono noon ɓe ganda goni wadɓe ɗum ɓe ko yimɓe ɓe ganda ko tan bumbe jeese mumen ha joni ɓe garte siège Pastef galle Aïda Mbodj ɗum fo woni ko ganda koko duppa ɓe mbiyete oɗo saaha noon hewɓe woni yeeyoɓe otoji ɗo e nder leydi meɗen Sénégal gondi koye kulhuli saaha noon wonɓe ɗo e wuuro lamorgo Dakar saabu yete aɓe kula tan so gueɗe baade noon dañi ɗum ko ganduɗa woni jawdi mabɓe bonne ha joni tan ɓe garte yuman galleji baban galle saabu ne anda to banggal gurdam ne muusi seeɗa ɓe mbi noɓe gurdi ɗum oɗon enquête nane nder jayde l'observateur garane jayde les échos jafoɗon
jayde lese ko e oɗo subaka ari tan ko wiide yete ko tolne yimɓe nayo noon pawama juuɗe ɓeɗon noon ko yimɓe ɓe ganduɗa ko nangat waɗannoɓe recruté yimɓe gam tan mbaɗa boneji e ɗiɗo manifestation ji ɓeɗon noon ɓe pawama juuɗe oɗo saaha ɓe mbi ambassadeur mo États-Unis e mo France kamɓe noon ɓe tan noddi yimɓe moɓɓe walla tan ɓe mbaɗi communiqué ji faɗude yimɓe leydi moɓɓe ɓe ganda ɓen ɓe joɗaniɗo ɓe mbiɓe noon ne wawi tawa capantati go ha fay ɗiɗi lewru yette ɗiɗi lewru ɗi ganda woni lewru poɗɗen nadde woni lewru juin ne wawi dañde caɗele ɗeɗon caɗele noon ne wawi ummade procès mo ganduɗa mo Ousmane Sonko verdict ne foti tottede janggo ɗum ɗon noon e wiide mabɓe tan yimɓe mabɓe yo goto fo sot ko sodan noon natta e nder galle muɗum deeƴa toon ha leydi ndi ha ande holɗo wattinto ko wawi wonde fo enen kam ñagotoɗen ko yo jaam wattindo garene jayde quotidien le quotidien ɓe mbi noon ko décryptage to fayi e banggue tan gueɗe ɗe ganda kañum woni bagasuji makko tettadi kanko Ousmane Sonko ko wayno téléphone uji makko ko wayno ordinateur makko ɗum ɗon noon tettama kamɓe jayde quotidien le quotidien oɗo subaka ɓe gaari tan ɓe mbi message uji tawade téléphone Ousmane Sonko ɓe gaari hen ɓe gaari kadi député ji ɗi ganda goni député Yewwi Askan Wi oɗo saaha noon ɓe ganduɗa yete kamɓene gueɗe moɓe nani kaale ɓe garte avocat ji ɗi ganda woni avocat ji Ousmane Sonko ɓe mbi kay nde ɓe jahanno toon to galle makko koɓe ullaɓe tan gaz lacrymogène ha haaɗi rok ɓe battidi ruttade caggal garene jayde tribune mbaɗono Bougane Gueye Dany kañum dari ko wiide oɗo kay mo ganduɗa kañum woni dialogue noddeteɗo ko carton rouge tigui o waɗi en ɗum saabi o fewndi ko tolni million ngaji ɗiɗi e carton ji rouge ɗi ganda maɓe jogo ɗum hollidde tan kamɓe ɓe beltaki e oɗon dialogue ɓe mbi noon leydi ndi ha joni jayde tribune nani fayi tan to banggue kawo ɗum woni ko faɗete ɗum noon woni konngudi moɓe jayde liɗi garen ha joni jayde li quotidien noon ɓe mbi ministre de l' intérieur ha joni tan kañum woppani caggal nde ganda arrestation ne daña ɗo e nder leydi meɗen woni faweteɓe juuɗe ɓe mbi noon ko hatta ɗo tan saabu wonɓe caggal leydi ina nodda ni wiye appel à l' insurrection ina nodda haare walla ne nodda yo yimɓeɓe jaltu mbaɗa boneli walla ne gukkitay hunuko kunuɗe mumen bone ɓeɗon ne oɗo saaha yoɓe par ɓe ganda kay kamɓene maɓe pawe juuɗe te noon no mbawi wadde fo haaɓe mbadda junggo e fandu e gouvernant ji ɗiɗon maɓe mbad ɗum beele ma ɓeɗon mbawa artirede e nder leydi ndi mbawa ñawede ɗo walla tan pawe e lawol ɓe mbi tan ha joni jayde libération kañum noon ari tan ko wiide arrestation ji ɗi kay ɓuuri hewde ɓe mbi yete oɗo noddano tan koto Walfadjri ni wiye Modou Karamba kanko Midou Karamba noon nde émission oɗon gasi ko ndeno fawa jungo oɗon émission mo ganda ko balance ne dañanno to télé mo Walfadjri ɓe mbi Mamadou Faye kañum ne andira doomu Pikine kanko ne oɗo saaha o nanggama kay toon to diwan mo Pikine ɓe mbi yete commissariat mo Guinaw nangi mo mbi oɗo biyeteɗo Seyni Sène kañum ne fawama jungo to brigade mo Foire woɗɓe nanggaɓe ɓe mbi kay hewɓe kamɓene oɗo saaha wonduɓe yimɓe Ousmane Sonko toon to diwan mo Koungheul woni tan responsable mo Pastef kanko noon nanggama omo wiye tan El Hadji Malick Gueye kanko no oɗo saaha mbiyen chauffeur Ousmane Sonko e garde corps uji makko kamɓe goni El Hadji Malick Gueye kamɓe ɓeɗo noon e oɗo biyeteɗo Mamadou Lamine Silla woni garde corps makko Ibrahima Gueye e o mo ganduɗa woni coordonnateur mo département Pastef mo Vélingara ɗo joni noon aɓene garde à vue kamɓe noon gonduno e Ousmane Sonko nde nanguete ne artire Dakar ɓe mbi Yoba Balde kañum ko coordonnateur mo Pastef to diwan mo Kolda kankone fawamo jungo ɓe mbi e yimɓe ɗiɗo woɗɓe ɓe ganduɗa yete ko wondiɓe e Ousmane Sonko ɓe mbi to diwan mo Guékhokh kamɓene coordonnateur mo Pastef ni wiye Mamadou Gaye kankone o nanggama oɗo saaha ɓe mbi yete kay ɓe mbi ko nder jamma ɓe nanguimo e galle makko saabi ɗum noon koko ganda kewino toon to ganduɗa woni mo diwan mo Guékhokh hettiyankoɓe yiɓinkoɓe ha joni tan garene jayde stade coftal ɓalli kañum uddata damal e oɗo subaka jayde stade noon uddiri tan ko ɓeɓe ganda kamɓe oɗo saaha noon aɓene lawol woni Edouard Mendy e tan ɓe mbiyete oɗo saaha kay ko changement koye lawol changement tigui o woni ɓe mbi Kalidou no yettete kadi Kalidou
Koulibaly jaaho ɗon Kalidou Koulibaly oɗo mo ganduɗa woni Ismaïla Sarr noon ɓe mbi to équipe aji mabɓe to noon kamɓe ɓeɗon ɓiɓɓe Sénégal mataw tan noɓe jogorno walla no potino darirade ni haysoɓe darima ɗum ni équipe mabɓe kamma gagnaki ɓe mbi oɗo mo ganduɗa kañum woni Kouyaté Gana Gueye e tan ñahate kamɓe noon oɗo saaha ɓe mbi tan sowiɓe ko ganduɗa woni équipe mabɓe tigui walla darde équipe aji ɗi ɗum noon hettiyankoɓe heeɓiyankoɓe Ismaïla o mo ganduɗa woni Aliou Cissé kankone ɓe garti tan e makko saabu aljuma o garo so Allahu lamɗo jaaɓi mo hollu match mo ganduɗa ne foti dañde hakkude Benin ɓe ganduɗa kamɓe goni Brésil ɓe mbi noon mawo hollit noon oɗon liste ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa ete ina faade oɗo saaha mo ganduɗa kanko woni gardiɗo équipe nationale mo Sénégal ne woni Aliou Cissé ko ɗon tigui guddeten hello wongo joni so Allahu lamɗo jaaɓi noon tigui hettiyankoɓe heeɓiyankoɓe gudditen hello wongo gaheten koye dialogue national mo ganduɗa hande a foti fuɗɗade won noon oɗon dialogue jaɓɓe ɗum yaade mbaɗon no Khalifa Sall kañum jaaɓi yaade oɗon dialogue mbaɗon ɓe ganduɗa kamɓe goni PDS kamɓene ɓe jaaɓi yaade oɗon dialogue ha joni tan kamɓe yeewi askan wi noon won yaaɓe wonɓe jahani saabu ne anda kanko Khalifa Sall jeeya koye yeewi askan wi kono noon wonɓe ganda jahani wonɓe ganda kadi jeeya kay yeewi askan wi kono kadi ko heptinaɓe mbaɗono Pape Djibril Fall e woɗɓe ɓe noon mbi ko notayake oɗon dialogue politique kamɓe noon aɓe jogui tan raison ji moɓe ɗi ganda ɗum saabi ɓe mbi ɓe notayaki kono kadi wonɓe ganda ko daariɓe oɗo saaha wiide oɗo saaha wona saaha dialogue saabu ɗo leydi wiyata ma dillu walla dillata ma waɗ manifestation walla dañta manifestation ko ɓurno hen woni fadede ha ande holɗo ɗum ɗo wattinto nde ɓe puɗɗo fuɗɗade oɗon dialogue national ko yiyande won hen ɓe ganda kamɓe goni ko luldiɓe mbaɗono noon Barthélémy Dias goto fo ina fadanno o notoyo dialogue oɗon kono noon kanko Barthélémy Dias o wi ko yette o yahani dialogue politique oɗon beele o yiyani toon place makko walla o wiyata ko so Khalifa Sall yeehi tan way kono o jooɗima toon ni ɗum ɗon fof ko wiyete ko namde tan kono ha yeeso ko lawol onon ne oɗon jogui hen jaabawol moɗon e commentaire uji en tout cas ko wawi wonde fof ko wiyete comme no wirteni tan ñande fof ko wona jaam fof ko jaam ɓuuri ɗum so tawi ko dialogue o addata jaam e nder leydi ndi ɗum ɗon koko wona wawa wonde sona moƴƴere e ɓuural e nder leydi ndi kono so tawi ko dialogue jogoɗo dillude yo fawe leydi dillinde leydi yo fawe e leydi te noon ñande fof yewtere wawa dillinde saabu ko wawi hen wonde fof ko yimɓe kaaɓi fof ko yimɓe dugdi ko nangodiri fof ma joɗɗo jewtida ɗum ɗon woni dialogue jewtida e koye mumen goto fof a wiya ɗum woni komi yiiɗa ɗum woni ko foti ɓeydede oyo wiya eyyi minnene ko ɗum woni komi yiiɗa e moɗon kono ɗum jinmi uston walla ɗum jinmi ɓeydon wona noon yewtere nde ganda ko yewtere ɓuural wonta en tout cas leydi ndi ene sohli yewtere beele koye oɗo saaha foti waɗede walla wona oɗo saaha ɗum ɗon noon ko namdal mbeɗe faɗa tan jaabowol ngol e nder commentaire uji onon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV yo Allah waɗanen jamme kisal janggo so Allahu lamɗo jaaɓi banam gorko Amadou Moussa arata e vendredi so Allahu lamɗo jaaɓi bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗano ene banggal caméra o ko Djiby Dieng to banggue montage to ko Ali Fall. KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde
hebde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye butikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa fof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma